de oɗo bons na hanga tetedi wallah boy o moƴƴane hoore cukalel de boy mbimi ko yo mbaɗe woppu jumen aran nanguɗo mais boy an aɗa simmo way mboɗo simmo mboɗo cafta cikkata way gaɗa ka huuli goni boy solte pam ɓamkin kanga dedet ni e kottinu dit way ɗi affaire ɗi goni boy ari ɗi ɓingal lamde na nder tarode boy so ayi minen boy père boyo jiɗimo de e caggal mon ɓe mbay noon walla mina anga dedet boy affaire ɗum woni kottuyo mum wayam yo feera boni yo ngare ha hoɗam nden gara soolde baw parkore seeɗa ndiyam holto ndiyam ɗo woni kottuyo mum ha feera boni yo ngaram ndina gara de salamu aleykum boy ndiyam ɗam gasi kottuyo mum boɗe mbaɗi min gam anda fof timmima koko woni kono mboɗo andi wonta wattude feeram aya mais boy an join goɗɗo nena cimmoɗe boy min gomiɗo moƴƴi boy